ɗum moyejo, ɗum gorko, ɗum moye, ɗum buuba. Buuba ɗumejo? Buuba ɗum pullo. Ɗum gorko. Moye ɗumejo? Pullo. Buuba. Use. Useko. Ɗum Usmanu. Usmanu ɓi moye? Usmanu ɓi Buuba be Zainabu. Toye sare Buuba? Nda sare Buuba. I said I like it. Sannu ɗum saare moy? Ɗum saare Abdullahi. Woodi tummude na? Oho, woodi. Nda tummude. Woodi tebur na kadi? A'a, wala tebur kam. Sannu na woodi wala. Oho, a'a kam. Tummude Sannuma. Yawwa useko. Ɗum sare giɗaɗo na? Oho, dande. Woodi korowal na? Oho, woodi dangal. Woodi tummude na kadi? A'a, wala, nde majji. Sannuma. Yawwa. Dangal. Nde. Giɗaɗo. Jaɓɓaama. Mi jaɓi. Nda koɗo. Noy inde koɗo man? Ɗum Musa. Musa ɗum koɗo Buuba. Ɗum pullo Adamawa na? Na ɗum pullo. Musa ɗum Hausajo on. To use Musa jaɓɓaama. Jaɓɓaama. Mi jaɓi. Koɗo. Noy awali jam. Nda suudu Zainabu. To wala payande na?
woodi fayande. Wala kuɓɓirɗum na. Wala kuɓɓirɗum. To boɗɗum. A nyalli jam? Jam. Toy jawmu saare? Jawmu saare ɗon ɗo. To dada saare ɗon ɗo na kadi? A'a, dada saare wala ɗo. Dada saare ɗon ton. To boɗɗum. Use. Jaɓɓaama poy use e warugo. A wari jam? Use ko buuba ɗon ɗo hande na? Buuba ɗon haa nder suudu. To Zainabu ɗon ɗo na kadi? A'a, Zainabu ɗon haa ƴoola hande. To boɗɗum, sey yeeso. Salamu alaikum. Alaika assalamu. Toy Zainabu? Nda Zainabu ton. Zainabu ɗon defa nyamdu. To toy Buuba? Buuba ɗon haa nder suudu. Buuba ɗon janga deftere. Toy Usmanu kadi? Usmanu ton haa yonde ton. Usmanu ɗon fija. To boɗɗum, use sutura. A hirti jam? Jam. Buuba ɗon janga hande kikkiɗe na? A'a,
Buuba ɗon siwta joni. Ase woodi comri na? Oho, woodi comri hande. Buuba ɗon yaha luumo nyande alat. To, boɗɗum, use Zainabu. Like that. Like that. I said I like it like that. Oh yeah, I